Derdiraaɓe assalamu alaikum kodi radio international abuja e.tv heɗitoɓe nangoy domita capantati igo kilo has ujineje jowenayi temeɗɗe jowetati e sappo idandal mato tiral amingal internet www.kode.net hautande e channel youtube amin kode tv ema facebook amin kode radio nonnon on mbawai heɓukimin ha dow tiktok kode tv nden bo on mbawa heɗitaki min kala nde giɗɗon fu ha rediyo gaden ko jippinon taskaramji amen ha channel telegram amen www.t.me/kode radio inde an ibrahim iromo dake salminto e hoɗanki on laɓangal taskaramji amin ɗi jemmare nde jamdi jowetati wakkatire abuja lamorde leydi nigeria jamdi joweɗiɗi wonɗon e dakar leydi senegal nder taskaramji ɗi min taski waddanki on hande e wodi gimi dina islama dow yaltoki lewru danki annabijo mo jam'i kisdan tabbiti dow muɗum lewru ƴewnirandu indu maulidi nden bo emin jogi taskaram ka irfi fulfulde taski kode radio international abuja waddanta on ha bangeru fotoji bo ɗon jogi fotoji iga wakilijo amen mo sare lamu leydi nigeria umar aliyu dogilla ka horejo lamu leydi nigeria ahmed bola tinubu yari leydi china to heɗɗitoɓe min ɗo dokka on munyal hande min keɓata waddanke on kubaruji duniyaru amma joninna on mo'itinai jonde gam nanki fotoji taskaramji ɗi min taskani on jemmare nde'e miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji kode radio international ha kilohas 1265 dedai jamdi 7 yahango 7 e reta jamma agogo nigeria kamaru niger enanta chadi non bo jamdi 7 yahango 7 e reta agogo utc joni sai mo'itinen jonde gam nanki fotoji ɗi min taskani on jemmare nde umar aliyu hauti rufoton do gilla ka horejo lamu leydi nigeria ahmed bola tinubu yari leydi china gidal ngal o wadi e horejo gwamnati malla firaministajo leydi china da umar aliyu ga fadare lamu leydi nigeria e rufoton ngol ɓawo gidal be ardiɗo lesdi china mustashi jinping yende salasa ardiɗo lesdi nigeria bola ahmed tinubu laatiɗo na ardiɗo lesdi nigeria be ardiɗo dental kawral ardiɓe lesɗe hirna afrika wato ecowas tan ha be ardiɗo samɗiniɗo ha nahiyare afrika fuu waɗi gidal be prime minister china Mr. Li Qiang ha tinubu man ewni sattingo famral be kawtal hoore hakkunde lesdi china be lesɗe afrika man fuu. I'm happy that the strategic partnership mi seyi dow kawtal hoore be famral kesal ngal en kaɓɓidi bo en totini hakkunde meɗen dow darnde am ardiɗo lesdi nigeria be ardiɗo ecowas mi seyi dow kawtal hoore be famral kesal ngal en kaɓɓidi bo en totini hakkunde meɗen ngal en tabitini bo nafoowal ummatore meɗen on en fuu gallure afrika ɗum gallure on marnde barkaji ɗuɗɗi en naftira be barkaji ɗin ha waddango ummatore meɗen jaynitare nden tinubu mani bote ko kawral lesɗe afrika be china wato forum on china and africa cooperation focac waddani lesɗe afrika be lesdi china hedi kuuɗe weltinoje ngendam ummatore galluje ɗen ɗiɗi fuu tinubu yehi china on ngam humpitiggo hawrinde focac jenayabre ha ragare tinubu yetti gomnati be ummatore lesdi china dow jaɓɓamawo mangu ngu ɓe jaɓɓiri mo be tokkal mako ha lesdi china iga abuja
Umar Aliyu ko da Radio International be TV. Haton der diwal Kebbi bo ɗum nodditiri ummatore diwal ngahal ɓe fottoro iga dow mayo mawngo gamma dayuki iga bononda paccam ndiyan. Da Abubakar Malami baguɗo iru fotol ngol iga gallure Kebbi. Shawara kan wuto yake ga kwamishinajo cakufa jihar Kebbi Alhaji Ibrahim Birnin Kabi. Wangini wigo hani marɓe ɓaale fuu ɗakki mayo mango fottoro ngam hulugo iri tammete peccan ndiyam ɗan e wara dalila toɓo temo yaɗugo e jiha kanka Kebbi jihaji wala lesdi Najeriya. Ibrahim Birnin Kabi ni o yi'i gwamnati ɓurtini andinore wigo ko moye woni nder caŋi malla bo nokkuje to ndiyam fuu koto fuu yawna fottoro nden bo hakkilana nafaji muɗum. ɓe laati joni ndiyam ɗan e lewru duudu jeneru hikka ndiyam ɗan ɗum tammata e waɗay ko ɓuri fuu satta sanne sanne. Lamɓe dondonu hawtade e layɓe adule feere feere wakkati ɓe kawta ɗum andiniɓe wigo komai de hoti saare andina himɓe wigo ndiyam ɗan ni tamme warugo nder lewru Septemba hawtade lewru October hikka. O wangini wigo ni en ni goɗɗo non laati ɗum e tefa wato salargo gwamnati ngam ɗum bawɗe Allah jomirawo jonta jefuji. Kwamishinajo cakol kuɓaliji on o yi'i ɓe gatta e komitiji yaha kumaji lamu pamari no gas e go'o jiha Kebbi nanga waytingo koye ummatoje e julɗe jumɓa e boluɓe mawɗe ngam himɓe anda himmiɗenare faccan ndiyam ɗan tammeteɗam waɗe. O den bo ɓe toro kala limam en fuu julurɗe mawɗe to ɓe goni fu ɗum juuli ɗum nanga waɗugo du'a ɗum janga alqur'anawal mangal ngam torago Allah subhanahu wa ta'ala hiina en dow iri musibo goo tammetengo wara. Denni gelle goɗɗe e jiha Kebbi fotti musibo ndiyam ɗan kawtuɗe kwakware e ko lamfal ga suuru e jiha Kebbi hawtade bo gelle argungu lamorde argungu e jiha kanka Kebbi. Ni en ni tokkoye ɓaawo ndiyam tammeteɗen wurto e ga wato dam ɗum Bakalori e Rima hawtade bo mawa mango go Niger. Ɓe laati jihaji ɗinɗin funi waylare fekko wala fa e fotta musibo gon. Joni ndiyam keɓaɗan fa bonnani e lesdi Niger jungo muɗum tokkoye dow mawa mango ngo Kwara e ɗo en jiha Kebbi yaago jiha Niger fama yotto Lokoja. Ngam non kala goɗo e ɓaale ɓatti mawa mango fuu sawrama fottoro ngam wigo ɗum heɓa nasaraku hisugo e ga musibo gonga e tengo. Den ni habaru keɓaɗon joni himɓe fuɗɗi fottorago ley mawa gon mango e bo waɗugo ci'e goɗɗe jomma kala jiha Kebbi ɗe a tawi yimɓe fuu ɗumma ɗon ɓadi laabi mawɗi walla bo barwale e waɗa wuroji kesi ngam hisugo e ga musibo ndiyam ɗan heɓeteɗan dalila tottoɓan ɗuɗuran gaɗeteɗan e jiha Kebbi. Hikka ni ɗum woyi waɗugo balɗe ɗiɗi ɗum hoccayi ko de ndiyam e toɓa ni en noon kan waddata musibo e bodullere. Hukumaji lamu pamari kawtuɗi Bunza suuru hawte Bagudo nafa ni en dullama nden bo ɗum waɗi asar hoytan canu marori e bo bayeri e gero e bo nafa fu kala kala feere feere laatika hawti fa e ñebbe awaɗe e masirdi fuu dullama ngam ndiyam ɗan wari wanjeke nden bo mosti e ragare ɗum ɗon toro himɓe nanga elugo malla ba toro Allah subhanahu wa ta'ala ngam heɓugo nasaraku e bo hisugo e ga musiba peccan ndiyam ɗan tammeteɗan waɗe. Setologon ɗon Abubakar Malam Bagudo e gaɗo jiha Kebbi. Abubakar Malami Bagudo a yettama. Ɗum hunini ardiɓe hesɓe ɓe kampaniwa heɓanki leydi Najeriya lelewal nasara malla hite lantarki. Da Umar Aliyu irhotol ngol iga sare laamu leydi Najeriya asoro. Ballo ardiɗo lesdi Najeriya Alhaji Kashim Shetima hunnani kompaniwa hokkowa yite lamtarki maral gwamnati mobgal lesdi wato Niger Delta Development Company Limited wato Niger Delta Power Holding Company NDPHC ardiɓe hesɓe. Jonde ngam honnuki ardiɓe hesɓe man waɗama yande Alhamisa joyabre lewru Septemba ɗo
ha jawleeru ballo ardiɗo lesdi ngam waɗuki moftorle wondu ha fadorde lesdi Nigeria wato Aso Rock. ɓaawo hunnuki ardiɓe hesɓe man, jotta kam kompaniwa man taskitani hebbitingu ko nga tiggira ha wi'ugo injiniya Jennifer Adije laatiɗo ardiɗo kompaniwa majum keso. We're very keen on utilizing strategy, cutting-edge strategy, to propel the NDPHC to greater heights. Min taskitani hutinirgo dabareji kesi ngam waddango kompaniwa NDPHC man ɓamtare, hawtade be wurtingo shiryaji ɗi wallititta amin ha woggotirgo be ma totugo dow kompaniji dokkoji yite lamtarki goɗɗi ha lesdi ɗo. Min ɗo andina fuuda yite lamtarki ha ummatore sakkontama famɗa sembe. Ngam man komin ardinta woni heɓango ummatore lesdi yite lamtarki wala feerotiral, wato berniji mawɗi be gure ladde fuu samɗini ɗum ha amin. Hunde nde yaadi be aniya ardiɗo lesdi ha heɓango ummatore jaynitare nder taskara mako Kari Newt Hope, kanjum bo kompaniwa amin ardinta. Our overarching goal is to foster energy inclusion by bridging electricity access gaps to vulnerable Nigerians in underserved and unserved communities, and which is our drive in line with Mr. President's renewed hope agenda for lighting up Nigeria. Soinde yite lamtarki ɗon nder ko ɓurdi wannugo lesdi Nigeria. Ngomnatiji ko sali majjini ceede ɗuɗɗe ngam heɓango ummatore yite man, amma ha jotta nge fesai ha lesdi ndin. Wakkati on tammi hollugo ko NDPHC bo tammi vumtingo. Mino ka wala ko impoti min biya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Totoni on woytu Iru fotoji ɗi ɗo warana on iga Kode Radio International Abuja hawtande e Kode TV do channel YouTube amen. On mbawa heɓuki min ha do channel YouTube amen Kode TV. On mbawa ndaron ka taskaram kan ha do channel YouTube amen Kode TV. Joni min jahay ha diwal Maiduguri to bononda paccan fuɗɗi e wuro ngon. Da Usman Yaya Musa leldoyimi iru fotowol iga wuro Maiduguri lamorgo diwal Borno. Woyla wala do fu Nagere leydi Nigeria. Mayo ha nder gallure Maiduguri go heewi go faccitake go ummini pattule ɗuɗɗe nder gallure wuro Maiduguri ɗo. Mayo andirango e inde wato Mayo Gada, maabo ngo ɓe andire inde River Gada, nden e mayo ngo Gadabul, hawtade e hewgo ndiyam ɗam alaw fakkiti wuro Maiduguri ɗo. Pattule ɗuɗɗe ndiyam man sankiti nastani yimɓe ci'e maɓɓe e pattule maɓɓe. Jontani ɗo miɗon fattude wi'etende Bulaburin, Galwakere Police Station, nokkure lawol Kilishi. Diga ɗon ndiyam man go heewi. Jottani ɗo miɗon nder pattule man ngal ndiyam man woni, maabo e ndiyam man ɗam fakkiti. Jotta miɗon habdana min fuu ha mi joola ndiyam ɗam ɗo kewɗam. Jotta gal tasha Dambuwa ndiyam man heewi, gal Police Station Bulaburin ɓe gaddi lesdi ɓe ɗon kago, nden e Alkibla fuu jottani emi yaha dow lawol express man, amma ndiyam heewi nda ɓe kebbinta buhuje lesdi ɓe ɗon kago. Ngam man duuɓi 30 jotta ko wuro Maiduguri wayri wadgo ambaliya gila hitande 1994 hitande ambaliya ɗum wanno baniɗo, amma ɗum metayi wadgo ni sey hikka ndeɗo. Jotta nda miɗon habdana nastugo ndiyam man min fuu ha mi joola
ndiyam ha hofuru dow express man tan. Jotta ndayam miɗon habdana jolgo ndiyam man, miɗon nder majam miɗo yaha dow express ndiyam ha hofuru. Wala ko wi'e gwamnatiji do wala ko ngaɗi ko ɗume dow maka. Hoda Radio International daga gallure Maiduguri, diwal Borno, Nigeria. Zumayya Musa a yettama e ngoru fotolo maɗa. Horejo laamu leydi Nigeria Ahmed Bola Tinubu holli mettal ɓeram muɗum dow saɗirma nebbam fetor jan to o hocci alkawal wiki o habde gamma yiki Nigeria en heɓi hoyende. Da Umar Aliyu irfotol ngol iga fada laamu leydi Nigeria Abuja. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu hosi jabruɗe ngam tabitingo fesuki nebbam petur hawtade be fotitingo ceede majam ha ko toy nder lesdi Nigeria. Ngam non on waɗi ma o umri ballowo mako Alhaji Kashim Shetima waɗa jonde be ministajo pamaro hakkilanowo wakkere nebbam petur ha hukuma hakkilanki nebbam petur lesdi, wato Minister of State for Petroleum Resources Oil, Senator Heniken Lokpobri, be ardiɗo kompaniwa nebbam petur gwamnati mobgal lesdi, wato Nigerian National Petroleum Company Limited NNPCL, Malam Mele Kyari, be hukuma hakkilanki fesuki nebbam petur ha lesdi, wato Nigerian Midstream, Downstream and Petroleum Regulatory Authority, hawtade be sawro ardiɗo lesdi dow ko larani rento, wato National Security Advisor NSA Malam Nuhu Ribadu. Non man bo ɗum laati jami'en majum humpiti sorguye Kashim Shetima ha fada. Ɓaawo jonde maɓɓe on bo ministajo hakkilanowo nebbam petur Senator Lokpobri andini tefoɓe kubaruji ha fada ko jonde maɓɓe majum tammi fernango ummatore lesdi Nigeria. What is important is for us to convey to Nigerians that the president is empathetic about what is going on in the country. Is concerned about the hardship of Nigerians, and that was why he directed the vice president to call this meeting, for us to reflect on what is going on in the country. What is important is that products available in the country. And we believe that between now and the weekend, there will be availability of products across komi tabitinta ummatore woni nebbam ko henanta lesdi ɗo fuu ɗon ceede majam wawan ferotira ha nokkure feere ɗam ɓura nawo ha nokkure feere ɗam ɓura hoytugo amma ɗo be ragare asawere ceede majam fotitan. Government is not fixing prices. This sector is deregulated, and we believe ko that handi ummatore anda gwamnati hetai ceede no ɗam sorrirte. Gwamnati itti juuɗe hedi fannu luumo coggu nebbam petur ha lesdi ɗo. Luumo tabitinta ceede no ɗam sodirte. Min tabitini fesuki majam waddan hoytuki ceede majam. I believe that with the availability of products, the price will find, its level. Director ha hukuma ngam fesuki nebbam petur ha Nigeria, wato Midstream, Downstream and Petroleum Regulatory Authority, Musta Ogbugo Kalu, bo andini ko hukuma man waɗata ngam tabitingo fesuki majam ha lesdi. Efforts are now geared towards stabilizing supply. Sembe hukuma man fu lortani tabitingo senduki nebbam man yaago ha ko toy nder lesdi ɗo dow anniya fotitingo ceede majam. Ngam non hukuma man ɓesdi wakkati wato awaji kuuɗe ha pelel sarjango motaji rondoji ɗam yaago nokkuje feere ha lesdi ɗo. Nonnon bo ɗum ɓesdi wakkati ha laalaje malla bo komboje jippinoje ɗam. Ha fahin ɗum sembiɗini sakoɓe ɗam ha nder lesdi ɗo. Jabruɗe ɗo fuu to hawti fesinan ɗam bo fotitinan ceede majam.
higher supply, which will stabilize the price. That's the effort that the regulator is making. Be amin jamma nyalawma ton gosoro be gumbar radio man domi tadi cappanɗe nayi e jeenayi der Abuja ndarde go nyalde fu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio code international sew ummatore konde min ɗon gam onon ma gonden be amin. joni bo min pitana taskaramji amin ɗi min taski waddanki on jemmare nde aran da taskaram koɗo kode hawtande e wakilijo kode radio mo leydi Nijar. ande waynaɓe torrike sannenene e torrike irano ɗum kammaki kuma ɗum fuu wala ko waddi ɗum ceeɗum woni ɗum kammaki hulta wakkati nde ngo andana ɗum kay arari joni e lewru juin juillet fuu nde nan fucce paaki fuu ɗum ceeɗum toppirɗen e garta fayinden e ro leydi bangi yitande fof ɓe mbowi wadde julɗe ko wiyetengo hottungo gam rowanin kay e jii caɗele ko ganda ɗon hottungo heɓaka noyi hitande hikkane gam bangi ɓooyi nomin andiri ɗum hottungo ko ɓuuri duuɓi capanɗe tati na dow ko dekkido ɗon noyi hitande hikkane alhaali ko jiiɗon to hitande hikka mi kammo to Allah jaɓi meɗen goodi niya min gaɗa fottungo andi fottungo ko waddata min gaɗa fottungo ko woni fottungo on fuu ga jama'are kawra ngiida gewta saɗirmaji goduɗi fuu kala kaale kuma fuu ko woni e wara ɗum holla jama'are ngiita ga joni a nani mi yi ay e hani ɗum wayta waynaɓe to wonon laawol hottugo no laawol no ɗum waytirta waynaɓe wakkati fuu in ɗum hawri ɗum soytata ko ɗum holli duniya ko zamanu waddi ɗum soyta ko ɗum holli duniya ko talki kuma in wakkati laati ɗum laamu kam hoore muɗum no yaha kenan ko woodi fuu saɗirmaji waynaɓe kamɓe e koye maɓɓe e kaalanan laamu kuma no nanan kenan hitande fuu in wakkati laati ɗum laamu no jooɗi waynaɓe no kaala saɗirmaji maɓɓe ayi kañum men ɓattodirta laamu e waynaɓe e duroɓe kuma inchallahu meɗen goodi niyawa ko fottumo to Allah jaɓi to amman andi an iya waɗa tsari ma Allah e jeyi inni jam goɗɗum fuu natowa to Allah jaɓi meɗen goodi niyawa to duroɓe noyi gatton ko tawi kamɓe to duroɓe keeɓi ɗereji ko rimede enni ga hande si a ƴeewi to duro yeeyi fuu so ƴamama carte na du talkuru ko hollata to rima ɗum woni caɗele sanne komin jiyata nokkuje kewɗe ndegon sa jippine e moɓel wiye andaka to ƴuwi onon ɗume hawrindeji ɗen enen goni kandu no balla dow majjo to e hawrindeji ko ballata no ɗuuɗi joni dow haala talki carte ko ɗereji tingol minen joni ta hoƴi ɗo hawrinde amen nde rewɓe wano joni ɗum waɗa hottungo ko ɗum waɗa hawrinde waynaɓe goɗo to goɗo imen jaaha min kawritina waynaɓe men dillida golloɓe gaɗayɓe talki ɗin gaɗayɓe carte gaɗayɓe ɗereji dingol min jaadaɓe toon wakkati goto nder wakkati nde ɗum watta forum on en ko wakkati nde ɗum watta julɗe ɗen say min kolla waynaɓe i woodi mo wala ɗereru dingol fuu mo wala carte yaha waɗane say min jaraɓe ɓe gaɗane carte ji ɓe joɓata baada leydi mi ada futeddengi yahoɓe ɗum yaha ɗum waɗanaɓe tare e gomnati waɗanaɓe komi ɗo komi ɗereji maɓɓe kenan e hawride fu waɗore hande en kanjum dow majjum hande sembe min goni meɗen kokka sembe par ce que min giɗi ande ko jawdi maɗa koɗuɗa yi a wala carte a hawrete say ɗum yawana a jaaɗi amma ye woodi carte ko hafi i maɗa fu ɗum wawi ɗum nodda wuro moɗon inde maɗa iɗum andi a ɓi leydi amma ni a wala ɗereji a wala carte a wala ɗerewol dingol say ɗum yawana a ɓi leydi kuma ko ummoye fuu say ɗum yaha e an noon fof torra on fu e fuu luumo joni in jaaɗa nder luuɓe say tawa luumo a heɓata luumo no giɗɗa a heɓ dumo waɗi ceede gandu dabbaji ngala ceede a wadda e dabba ma goɗɗo yiɗa bisa maɗa
a sonnai a wala ko codirta sayi i wodi ma laatiɓe ɓerɗe boni a sonna ko ta wuro tawa jawdi kuma e keɗi jaranaɗi ko ɗi ñaami a heɓa connuɗa kenan ni hikka nde hitande waynaɓe torrike sannenene ɓe torrike irano ɗum kammaki kuma ɗum fuu wala ko waddi ɗum ceeɗum woni ɗum kammaki julta wakkati mo andana ɗum kay arari joni e lewru juin juillet fuu nden nan fu jippaki fu ceeɗum joni puɗɗam yaago wadde juillet e août ɗum wayli donc vraiment no dow imaji mi hikka say mi uma saɗirmaji gaɗi to jonin président hitande hikka nde endal en andi wala fuu haro jawdi e haro nema ɓiɓɓe adama en hoore mum fuu tiiɗaleji waɗi joni nokkuje ɗe nanɗon ɗen endal fu ndungu jippake nder leydi moɗon tawa en yaade bangui e nokkuje ɗe fu joni ka waynaɓe keeɓi huuɗo seeɗa eyde joni kay sayɓi alhamdulillah joni haro durgol ko haro demal ndungu jippike no hani kuma waynaɓe ngala saɗirma minen andi haro amen waynaɓe in wakkati demal waɗi curi tan tawata ɗon haro amen a suray e curi tan curata laatoyi o e iya ɗala nagge wote ɗiɗi iya to fo eggi payi woyla toon to fuɗo woni to kuma alhamdulillahi gonɗi ɗon ngala matsala kuma gonɗi toon ngala saɗirma goɗo komi no yaha deydey kuma ndungu jippike de joni ale ɗum yi torra amande joni kay sawi ɗum yewtama mais torra on wittake to réseau ji ɗin fof hikka gar rowanen ndungu ngun no ŋakki haro leydi jiifa en nokkuje kewɗe ndungu ngun no jacci noye narruɗon hikkane to hikka say mi uma inde joni ni ko toye wala futo ndungu jippaki ndungu jippike ko toye sayni kadi andi torriɗo nga ndungu jippike i nder torra joni ɗum ka goɗuɗo nayi bofiɗi ni umminteɗi dole joni say ɗum ɗofti nder balɗe ndu lewru nden nde ɗi karata ɗi keɓa ɗi nanga sembe amma duniya bofini ko ɗuuɗi nayeji to in joni latoto nayi ɗon nanga sembe ga goɗɗi fu jawta fu balɗe asere ko aseje ɗiɗi ni inattugo fuɗo ɗi ñamani ɗi karani fa joni ɗi nayi kaari ngala fu mbigi ngala matsala goɗo e sayni ɗo yeeso ira noon amma ni e sayɓi alhamdulillahi ndungu jippeke to nokkuje ɗe ɗuuɗa toɓoje ɗen haro banggue haro ɗingal en ɗon du ndungu ngu noye narruɗon toon to hikka haro ko Allah waddi haro toon to ndiyam ɗuuɗa jippago ma hikka ndiyam jippike ko ɗuuɗi ɗum ka hikka leydi ingal ndiyam jippike ko ɗuuɗi ɗum yiyata ndiyam bonni amma ndiyam waddi ko ɗuuɗi ɗum ka diga ingal tarari ɗum yi ndiyam wala keerol dillo e fa nder cintabaraden tokki ummini laaɓi ɗi andaka arande wakkati joni laaɓi ɗi andaka to ndiyam ƴurata hande ɗon ɗi umminoyi nato e ladde ɗi ngari fa nder cintabaraden to in arari leydi ingal wona no toɓete korey to in ndiyam ɗuuɗi ingal hande say ɗo yuma ma e woodi laaɓi ɗi tokkatako to toni on woytu ɗi taskaramji ɗi ɗo warana on iga kode radio international abuja lamorde leydi nigeria joni bo min kawtai on e sobiraɓe kuuɗe amin ɓe erfi fulfulde ngam mananki taskaram kubaruji lolluɗi nder asewere taskaramji lolluɗi nde yontere ummuba heɗiyankoɓe RFI fulfulde on salminama bisimilla mon ka taskaramji lolluɗi nde yontere ɗo hiɗen suuɓi kiwa tarendi e faggudu e ɓantare bisimilla mo heɗoɗen taw kiwal tarendi mo Abdoulaye Diallo kiwal tarendi Abdoulaye Diallo
hande neɗɗanke fami wonde ɓamtare wawa latade e hoore leydi ndi si tawi o waylani none no o wuriri e dow mayri ngam yo o wawa fulude mbayligu weeyo caɗele taride ngulendi e kokke koma o wayla none gurdam makko awa ko wiide neɗɗanke no hummi e hundare mum sabu ko e mayri o ittata kala ko o wuriri tedduɓe on mbiya bisimilla mon e kiwal taari ndi e alarba ɓenɗo en yewtuno ko yo witi e peeje heñorade e hanade ƴettede gam haɓude ilamji e nder leyɗe sahel e ɗo taskaram men en yewtayi ko fati e battane ɗi ilamji walla wameji tentini e gurdam lorriɓe ɓe gam yewtude dow ɗe toɓɓere en bismoto madame fatoumata mayga malinajo hertoɗo kala ko yo witi e masibaji walla jiɓuru wano wameji e ko way noon kono ko adi en heɗoto jantore nde Oumouba waɗani en caggal nde o yewtidi e woɓɓe e Niger naɓe lorriɓe ɗi lamji ka jofingol en bismoto Abdoulaye Ba hertoɗo to banggue taaridi ardiɗo fedde nde wona lamoyankore wiyetende Akorek tedduɓe koni woni mbadi yewtere nden ɗum noon bisimilla mon. tedduɓe ko adi fof en heɗoto sedanteji Niger naɓe lorriɓe ɗi ilamji caggal to ɓooli mawɗi waɗuɗi ka gure maɓɓe wano Maradi. Oumouba yewtidi e maɓɓe heɗoɗen jantore makko. ko ɗuuli ɗuɗuɗi Niger hande no e nder torraji sabu ɗewami kadi sumana ko goto e jeeyaɗo e ngowuro. wuro ami woni neni gungu dunde neni ɓiyan debbo du walana bangu bana nokkuje ɗiɗi non kowle ɗen fukati non de cuɗɗin cami iɓe ɗo wi yana ɗa andi kay gonɗo ley dunde wowi bonena ndiyan ñama ɗum jooɗona ɓe canatake bumboneɓe iɓe ɗon nokkuje maɓɓe ɓe tacci dow ɗon cuuɗi kay cami amma ɓe birdini seɗɗa ɓe gari gaɗa wano nde gallure Sangiya toɓono haɗude yimɓe ɓen ɗanagol. Malik Banderu komo wame tampini waɗanimin bonondaji ko heewi minen ka nokkure to min gonɗon e nokkuno ko woni ɓattagal maayo sanne no wi e cité sénégalais banɗa ɗum fuɗɗi waɗa jon hande waɗa hande jon balɗe joyni ko yimɓe ɗanatako ley kurere amin ɗon ɓeeɗo ɗano ɓeeɗo jippo ɓeeɗo jaaha powtowa noon ko anini ɓeɓe wame tampini kono koɗanteriji maɓɓe ɗin wattitire. Boubacar Soumaina komo suudu mum yani donc di fu diyan ɗan ka ñaami nokku ɗum ƴejira ata arɗo sagiya ɗo mais hana ɗum ñamga minen kay no cuuɗin ka samano ko Allah waɗi yimɓeje ɓe nangodirno to ɗum ni walli min hande ko miga ko laasi ɓi woni probléme on woni dow gotaji ɗi yimɓeje woni yiɓa ɗe wame woni saabu dartingol jindingol essence e jiilu laaɗe weeyo ɓe hooreɓe laamu faddew no wallitade no yimɓe ɓen lumbinire hino yoni yimɓe 217 maayo ɓe mum kono hino wawa kadi ka nde limore ɓeydoyo. hono no haaliɗo noon en gardiɗi konguɗi amenen bismoto Fatoumata Mayga. Fatoumata a salminama. hol foti wonde battane ɗi wameji e gurdam loriɓe ɓe ha e taaridi ndi? Elles sont vraiment très nombreuses. Pour l'environnement, l'inondation généralement amène de l'érosion. ɗum ɗuuɗi masin batte man ɗo dow pilki e bo ɗon dow ummatoje fuu dow pilki yutol ɗo wonna nokkuje ɗo tampina lesdi ɗo pusandi e bo ɗo wonna dow maari fuu to dow leddi wonni bo awre fuu woɗata ni kam ɗum ɗo tampina ndemri e demitirle ɗuɗɗe bonondagot ka bo foti sabbibina cogol mangol dow nokkuje jasɗe misalu jiddere to yuuti coɓe man dillan dayɗum wonnan ndiyam ɗuɗɗam e tayre lesdi mawnde ha fahin be yutol lesdi ɗo haara ndiyam to ndi haari bo ndi yarata goɗɗam sema ndi tuuta ndiyam goniɗam les maari fuu ɗum fuu ɗum weeya dow lesdi non man ɗo ɗo jaanya accidentji ɗuɗɗi masin sakko ma laañoɓe woɗɓe kam renata ha ndiyam man usta ɓe ɗo fiya nder majam tan ɓe saala banni man ɗo torra masin ɗuɗɓe ɗo halka bana ha lesdi Niger en ndaari mota manga rondinga yimɓe no ɗaggiri nder ndiyam ɗam to ha dow ɓiɓɓe adama bo yutol wuro ɗo mari batte ɗuɗɗe amma min miɗo ɓuri faalugo saklere yimɓe suno e ɗenɗol maɓɓe ɓaawo ilam ɗam batte ɗe kalluɗe ngam ɗum hakkilo be ngandi neɗɗo on ɗe memata amma bo yakeji on ɗi yimɓe ɗuɗɓe anda ko bo fakitinta faalata woodi bo batte goɗɗe ɗe nyawji ɗuɗɗi ko yutol faggititta tum vraiment très négatif sur la victime. eyi ko hol peeje jogora ƴettede ngam ɗum ta mapin ɓe lorriɓe walla haɓude ɗi wameji? Il faut une forte sensibilisation. Non seulement une forte sensibilisation, mais il faut également des sanctions. To sai finditinki ɗuuɗa finditina amma bo hiita fu
miɗo wondi be kiita sei hiita sei bo fadda waɗa keeri be sharɗi nyiɓaali deidei no haani sei gomnati wata gite ha kala nyiɓaalo fuu ɓe anda to nokkure man hanani nyiɓaalo ɓaawo finditinki yimɓe bo sei jangina ɓe dow masiboji kippoji pilki ɓe jangina ɓe bo dow nafodaji pilki dow ngendam neɗɗo. Qu'on nous forme en termes de l'utilité ou du rôle que l'environnement joue dans la vie d'un individu. Jarama Fatoumata Maiga yeɗo taskaram yewtidi kadi Abdoulaye Ba ardiɗo Akorek dariɗo ngam hiwde taridi men. Abdoulaye asalminama. Tigi Abdoulaye yiyandemo ko woni battane wamiji e gurdam lorriɓe ɓe wano Guinée sabu ton kadi teskama ilamji caggal to ɓooli mawɗi. Ɗum ɗon battinayi waɗa soñja e sengo ka cellal e sengo ka ñaameteeji sengo ka nokkure tigi ka wonete ɗon sen ƴetti wanowa ka cellal ko innete kon si inondation sifa ɗum ɗon waɗi ndiyam naati ara nun ɗum ko innete nawnaaje ko yowiti kon kalamani e ndiyam ɗan ko innete maladie hydrique on ɗum ɗon taw hewtay nden nokkure ɗon hewtay jama nokkure nden fi hon ɗum si ndiyam ɗan naati siɗo hebbinde kabineji ko woni kon e nokkure nden donc ko woni kon ka kabineji si ƴawi ko innete kon pollution ngon sen ɗon fof waɗi donc ɗen nawnaaje ɗo waawa hewtude yimɓe hoɗuɓe ɗon e nokkure nden si feƴƴi ɗon kadi ko sengo ka ñaameteeji jooni hiɗen anndi wanowa ka meeɗen yimɓe ɓen kaka sera canɗi ko remata wanowa maaro foññe kalamani ko yowitii kon e nguure jonon si ɗan ndiyan kadi naati bonnay woni ko ɗin geseeli ɗon fof joni ɗin geseeli ɗon fof si boni ko ñaametee boni ko yimɓe ko duwa ñaamude kowa lebbi ma duuɓi ko ɗum woni e bonde hara hannde kadi e jikke ko ɓe yowno kon e ɗum ɗon hara hannde kadi ɗum ɗon on boniriiɓe jooni ko maa ɓe huwa faabo nokkugo fii heɓugol ñaametee ko innetee kon ko crise alimentaire woni e arde e nder nokkuure ɗon ɓawto ɗum ɗon kadi e nokkure nden tigi e jama nokkure nden goɗɗo ka woni duuɓi e nokkure si tawi wanowa on inondation ɗo waɗi haray ko ma o iwa e nden nokkure ɗon jooni iwgol makko e nden nokkure ɗon piiji boy hino jokki wanowa janngugol ɓiɓɓe makko ɓen jooni ka o annduno duuɓi ka naamuuji makko woni tawi ko ma o egga ɗon o yaha nokku o fotta e yimɓe goo kadi ɓe o annda ko innetee kon jooni ko migration interne ma ko innete exode rural. Holi darnde fota dareede ngam ɗum to mapping jama on walla onon ka fedde mo hol foti woni darde mon nden hara soñjata jama on no tiiɗiri enen bani adama on koye waɗu ko haqqillaaji huunde wootere wondema leydi ka wonɗen ɗon hina enen tun jeyi en kafudu e piiji buy pulle leɗɗe ko innete espèce ji ɗin fof hino ka hoore leydi ɗo kono jooni aranum ɗum ko laamuuji ɗin taw laamuuji ɗin ko ma ƴetta pehe inna ka hoore canɗi duwaka darneede ɗum ɗon ko yo accite ndiyam ɗan ka maayo duwaka puuseede ɗum ɗon kadi ko yo acco ɗum ɗon hara ko sengo laamu ngun non tawte ɗum ɗon e jama on hara hina jooni e laamu ngun hara ko e laamaɓen laamaɓen kadi ko yo anndu hina laamu ngun woni e arde puusa ɗan ndiyam ko kamɓe tigi woni e arde puusa ma udda canɗi hara ɗimpiiji ɗon mo kala ko yo miijjito annda wondema hundaari nokkure ka o woni ɗon si o bonni ɗon haray ko aduna makko on o bonni mo kala ko yo ɓurtu wattande yila tawi ko innete sariyaji hino waɗa kono ɗin sariyaji ɗiɗi wallina sengo jama on mo kala hino wadde ko faala. A jarama Abdoulaye Ba. Kiwal tari ndi ko ɗo haaɗi hannde yontere arore si Allah jaɓi en yewtay ko yowiti e pellital ngal hoorejo Sénégal ƴetti ngam dartinde kala ko fati e owgol e gasugol kanŋeɗande maayo o faleme e nder kerɗugu diwal kerdungal e Mali ɗum ko sabu caɗele ko ɗum battinta e tarindi ndi ha e ngo maayo o tigi ko woni e bonandaji ɗin ko foti wonde dabareji ɗin ngam tawede yewtere nde nelde mijoji mon gardine inde mon e nokku mo jooɗi ɗon noddirgal ngal ko kowal 2.1 capanɗe jeeɗiɗi e jeegom 2.4 sappo e ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom mi ɓamta kowal 2.1 capanɗe jeeɗiɗi e jeegom 2.4 sappo e ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom sita vocal on wata yawtu silmaji 4 hiɗon wawi yitugol nde yewtere ka hello amen Facebook RFI fulfulde hiɗon wawi kadi tawde ka Twitter men RFI fulfulde kiwaltari ndi hande kadi gasi on jarama. A
a jarama Abdoulaye Diallo. Jentoɗen kadi o taskaram faggudu e ɓantare ko Oumar Mamadou Sow waɗaniyemmo. Faggudu e ɓamtare Afrique. Oumar Mamadou Sow. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daade duniyaaru on calminama. Bisimilla mon e taskaram men faggudu e ɓamtare Afrique. E o taskaram men hande jewtoten koko yowti e battane ɗe mbayligo weeyo ngu jogii e ndemanteje ɗe ɗum noddi waddi battani e fannu faggudu nde tawno eɗen gandi ndema ene jiya e calɗi faggudu leydi meɗen. Hol caɗele ɗe ngu mbayligo weeyo jibinan remoɓe e tiɗallaji kadi ɗi addani ardiɓe leydi meɗen ɗe ngam rippude e ndeɗo toɓɓeri men bismu hoɓɓe men ɓe gandi mumen peɗɗiti e ɗiɗo fannuji. Tedduɓe koni woni mbadi yewtere men handi, bisimilla mon. Tedduɓe hade meɗen woɗɗoydi en dokkat konngol Amadou Isma Ba, o ko mawɗo remoɓe wuro wiitengo Gamaji Saare tawango e falde Podor rewo Sénégal. Ka haala ka kaldunɗen e makko rawani saha jillumen e ngal diwal tawi ilam nangi gese maɓɓe ɗe wonaniɓe basal mawgal. Ɗo noon wayri ilde ina ilanno kono wayri hikka noon alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗe godini Allah hikka Allah addi ilam fusi ngesa ba nde fusi ngesa bane kadi taw kamin gone préparation campagne pour yaade campagne hivernage ko makko min jinno waɗi kono waɗi saɗede e nder wuro ngo sababu nde wonde ngesa ba pour hantiba wona ngesa ay ko liggey kewɗo doole namni nde wawde par ce que ma wattere aménagement gila e kanaluji ɗi hay foof so ta Allah hollima ñande ba fusata nde a hulat kono hikka wonno ndiyam ɗam heewi ha ɓurtiɗo wonannoɗo ko ɗum saabi pour wadde ɗum maîtriser ne satti ɗum waɗi ili ay ɗo ɗo jiyata ko ha jum 69 hectares fawti hen hectares sappo wonande neɗɗo e guesel mum mbeɗa min ñaagui noon ballal sababu nde so ndiyam ɗam yalti ala ɗo min pawi guura amen so wona ɗo. Tedduɓe en bismoto koɗo meɗen gadana o wiyete ko Mohtar Traoré hertoɗo faggudu toon to leydi Mali hoorejo société biteɗo ADG dillowo e loskoji ko yowti e ɓamtare ndema. Mohtar Traoré mi salminima. Bonjour monsieur Sow. Mi salmitimama Seydi Sow. Mohtar Traoré namdal men faadema ko toon to leydi Mali eɗen gandi ko leydi ndi hewɓe dillata e ndema kono sikki ala mbayligo weeyo ngu ina battini no feewi e gollal maɓɓe ngal ko e holɗin fannuji ngu mbayligo ɓuri battindi e kadi ko ɗum jibini to batte tiɗallaji faggudu leydi ndi. Merci pour la question. C'est général dans tous les pays. A jarama e namdal ma ngal ko ɗum hunde yajde e nder leyɗe men kono so tawi mi heerima to banggue Mali o tan kalen taw e taaride ndi eɗen gandi yoro ngo ina yaaji tawi saabi ɗum kadi ko ustugol to ɓooli e mbayligo weeyo ngo ilmeje mani mbiya waame ɗe ina keewi e nder Mali ha tengti noon e hitande hikka nde ko ɗum waɗi noon so taari ina teska e ɗi duuɓi cakkitiɗi to banggue keɓal remoɓe ɓe sabu eɗen gandi ndema ka ina fawi no feewi e to ɓooli ɗi ete ɗum hanani wonde e o jamanu mo leyɗe men Afrique cohli ɓamtare tataɓal eko keɓaten e ndema immi ko e ndema ndungu ngu hay e nder leyɗe ɗo ndemmaji heɓato ko alda e caɗele wano ɓe remoɓe e dande maayo Niger so toɓo hewani e ɗum battini e coñal mabɓe maaro ngal wonande kadi remoɓe ɓiɓɓe leɗɗe hono ko wiyete fruiji hono mango walla kadi remoɓe nebam karité e ɗi duuɓi dañal mabɓe ina usti no feewi sabu mbayligo weeyo ngo hande remoɓe nebam karité ɓe ko lawol gotol tan ɓe coñata e kala duuɓi tati ete e duuɓi nogas ɓennuɗi ɗi ko hitande kala ɓe coñanno waddi en ji mbaji labtude battene mbayligo weeyo ngo hottolo ngo kadi eɗen gandi faggudu Mali ngu ina fawi hen no feewi so ndungu ngu moƴƴani ko basal mawgal de façon très rapide wadde so en ton gui ko ɗum caɗele mawɗe wonande laamu ngu wasa hen kadi gartam kewɗam to batte nawgol ndemanteeri mum e leyɗe janane ɗum battinat e fannuji golle sukaɓe ɓe mahanteje laamu ndenagu e ko nandi hen e tongol ko ɗum woni battene mbayligo weeyo ngo e ndema kam e faggudu sur l'agriculture et sur l'économie de nos pays. Mohtar Traoré a jarama. Merci beaucoup. A jarama. caggal makko en jaɓɓoto koɗo meɗen ɗimmo Salif Baydal Ba o wite ceerno Salif caggal nde calminmami e siftindi ka kertorɗo kiwal tarindi e oɗo saaha haɗo tawe to wuro ne wiye Mbantu e nder falde Podor diwal rew Sénégal beele haɗo wawi min artandi e waylare nde teskiɗa hakkunde ndema hanki e ndema hande tawi ko e sababu mbayligo weeyo ngo. Changement climatique kam so haalama battini no feewi e ndema ka
ndemaji ɗi noon waɗi ko façon ngaji tati ndemaji woni ɗo oga diwan mbiyen au nord du Sénégal. wadde sen ƴeewi ko ndema ilam waamen toɓoji ɗi ɗum reme gawri ne reme ñebbe ne reme poɗɗe waɗa hen ko heewi. ndema gorka ka ko ndema jeeri woni so toɓi tan jeeri ndi toɓi yimɓeɓe jabba hen heewi toon waɗede ko poɗɗe en gawri ndemiri en e gerte en e ko nandi hen. ko wona ɗum ko to banggue ndema gorka ka ko woni ndema ilnaka ndema maaro ka walla sikki ala noon kam enen to banggue men ga ko changement climatique o walla waylo gonka weeyo ka dani ndemaji ɗi goɗɗi ɗi arde woni ndema ilnaka ka arde o adan ko ndema waalo tan wonno e ndema jeeri woni ndema toɓo e ndema ilam. e nden noon kam on saaha hayso ko seeɗa ndemɗa dañata ha heew kadi feere kewano yimɓeɓe on saaha no jokkodirno en ɗon no feewi kadi gollorɗe ɗi ni kewano no feewi kono kam kala ko remateno ɗi nafoore no heewi ko dañete hen. sikki ala hande ni ko heewi ko watte ko e ndemaji hande ɗi alano nden ko heewi ko watte hande alano nden Seydi Ba kono beela haɗa wawi min andinde ko mande ndeɗo waylare fuɗɗi teskedi ko gila 1973 woni sécheresse nde ari nde walla hitande fatara ko nden ndemaji ɗi puɗɗi waylade ndema ilnaka ka fuɗɗi wonde natirde seeɗa ha joni kam ko ndema ilnaka ka ni foltimo ndemaji ganniɗi woni ndema ilam e ndema jeeri ni heewani joni waɗi kono heewani walo ngo aussi ustimo joni noon ko ndema ilnaka ka fooli. eyyi ɗum ɗon noon sen ƴeewi to banggue ilam ɗam nden hitande fof ilam no ko ɓurno heewde joni yiha ɓo ilameji ɗe natti darade watti hikka ilata ha heewa mbo wuuri ila seeɗa mbo wurti wasa hay ilde hay ɗum ni yiyama. joni noon e nder ɗum to banggue jeeri ndi toɓoli ɗi eɗen gandi no mbayi nden toɓanno ha heewa yimɓe ndema kono joni toɓoji ɗi natti heewde kadi toɓoji ɗi mbayi kono dirtuɗi ni ndungu o saaha ne aranno law hedde mois de juin juillet kono joni sahaji aɗa yaaha ha mois de août taw ndungu arani. wadde noon sikki ala hayɗo wona ɗo joni eɗen mois de septembre mais sa ƴeewi presque way kono ndungu so a toɓa. wadde noon ko ɗum waɗi waylare nde battini no feewi e ndemaji ɗi ɗum battini kadi aussi hay nder taaride ndi. sikki ala ɗum battini no feewi ceerno Salif Baydal Ba eɗen gandi toon to Fouta Toro mbiyen tan rewo Sénégal ngo leɗɗe natti hewde toon beele eɗum jiya e ko ɓeydi kaɗo gonka ne waɗi leɗɗe kewɗe gonnoɗe ɗo nden ɗe tawanɗa e jeeri walla tawa e waalo kono hande o ɗen leɗɗe natti yiyeede won leɗɗe kese kadi goɗɗe ngari naatti e nder taaride ndi ɗe jiidane leɗɗe gandanoɗe ɗe ɗum waɗi leɗɗe gandanoɗe kewɗe hen hande yimɓe nan tan kono a yiyata ɗe ladde he o wayno leɗɗe nan hen ko mbiyeten geloɗe ko mbiyeten badde ko mbiyeten no wiyete ko ɗooge en jalambani en walla no wiyete burli en walla leɗɗe goɗɗe wiyeteɗe no wiyete ko kelli en lawñande en ɗen foof hande dogiɗo sa yi helladde nde ha tampi a yiyata ɗum. wadde noon jeyata ko leɗɗe goɗɗe kese garɗe ɗo ko wayno baat buruji mbiyata walla ko wayno dakareji mbiyata porsopis en e leɗɗe goɗɗe tan ko ɗen gari naatti ɗo joni e nder nokku he kepti taaridi ndi foof ne wayno kam ko ɗum battini no feewi e ndemaji ɗi. ɗum waɗi hande o kadi ko ndema namni ko hande ne heewi ɗum waɗi hande ko remate ko no woodi kono dañal ngal heewani. namdal battinigal ngal fewde e ma Salif Baydal beele mbayligu weeyo ngu ina woni sababu ko wooje ɗe jeeyten joni ɗe tawi ko bonnoje ndemanteji ko tooke ɗe kadi ko batti arde ko ɗum battini kadi no feewi no banggue rendo ngo saabu won ñamon keewa kon jiyete kon ɗo joni kon godano nden ɗum fof ne gasa tawa ko produit ɗi gaddi ɗum walla sahaji kadi climat on wayni on noddaraki ina adda kadi ko wayno attaque uji wayno ko wiyete ko bono kirguel en ngara jana e maaro ma tan ɓuuco ɗum ha laaɓa taw hay dara dañata hen so ɗum ala ene waɗi gueɗɗe goɗɗe kowoje goɗɗe garoje so naati e denema ha piɗi denrol ngol oɗo wonta jibinde ɗin ɗon gueɗe foof nden ɗum ɗon alano nden mais hande taaridi ndi kam vraiment ndi way kono kodi ñawdi ɗum noon naati e guese ɗe ha battini e ndemaji ɗi. wadde noon so battini e ndemaji ɗi battinto kadi aussi eko yimɓe dañanno ko hande kam dañal hande kam rendement hande kam to banggue ko remate ko vraiment natti wade no wano ni nden te tampere nde ɓeydima. Salif Baydal Ba a jarama.
tedduɓe heeɗiɓe gafi ha laaɓi ko ɗum woni komin gaddanno on hannde e yewtere meɗen faggude e ɓamtare afrique yakarede men ɗo wonde on keeɓi hen nafoore ko weltare wonannomi yettinande on ndeɗo yewtere adi men ko yontere fande sogeno haaji on jarama tedduɓe faggude e ɓamtare afrique a jarama Oumar Mamadou Sow. hande ko ɗo wonde e waynodirde ka taskaramji lolluɗi e nde yontere en hombiraymo ngol gallol ko Allah wallata mo Lama Sidibe Nalankojo ko Guinée. a jarama Souleymane Diaye ka sengo karallaje on salminama. ko Allah wallata yo Allah wallu en ko Allah wallata yo Allah wallu en RFI mino ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. on jettama RFI fulfulde ɗi taskaramji lolludi ɗinde yontere otoni on woytu taskaramji ɗi warani on iga ɗo Kode Radio International Abuja. Gidima anabijo min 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 gidima barbu badana wal marabi'i al ma'u anabijo min gidima barbu badana wal marabi'i al ma'u anabijo min gidima lam yura al ma'u barbu ya المعو أنا في جنبك لما أبدا بواني ويقهن تصبا بدا أنا في جنبك لما ورغرغ دمعي ساد اللي تجعو أنا في جنبك لما أذكر أيام سبا وياك المدى أنا في جنبك لما ولو يبقى إلا لوعة الودواجع أنا في جنبك لما قال الله آدم بالمدينة إنها أنا في جنبك لما فقدورنا في غرقيا يرقع أنا في جنبك لما ليروغ به بالله وهو أمينه أنا في جنبك لما يرى البقاد والمرابيق أيمع أنا في جنبك لما يرى اللبال أما الفؤاد به أنا في جنبك لما وتذكره للقلب مرعى ومرتع أنا في جنبك لما ديار لغاد الخلق خلقا وخلقادا أنا في جنبك لما ديار لمال في الخلق
الخلق يعطي ويمنع وأكرمهم نفسا وسيرا ونبادا وأكرمهم نفسا وسيرا ونبادا وعلما وآدابا وأدنى وأشع فقد كان خير الخلق فهم المفاخمة فقد كان خير الخلق فهم المفاخمة وطغيبة والمشي فيه تغلع والأذكار لون الألأد العين تضاري بعين المقاعد الخميلات تضع وأنجال عين آدم الشمر واسع جبين رسول الله والخلق أوسع أزج وأنا ويغنى مدور أزج وأنا وشنا مدور ونياده كالطل وثر المواسع ومنكبه عظيم به وعظامه ثقاب الوراب الغد دغ المربع تتابد الأبل وعبل ذراعه يراها مراغتي والأنوار تلمع وسائل أزراف وغير مشظب عظيم الكراديس من الخلق يرفع وأشناب ثغري تبسم ينجلي كابي غمام الأو لك البرق يلمع وهماته عزمة لشريد رجل وخفيض درب ساكت الفا يخشع وأذانه موصولة في تفكري وإن ألقى الفضل والحق يرجع وينظر لا ضلوى وللأرض غالبا يسوق سحابا والملائك تتبع وجدوا رسول الله وجدوا رسول الله وجدوا رسول الله يشبه دنيا إذا برد الأشعار يبدو ويلمع وكاللؤلؤ المكنون والمسك وعرقه وبالله رسول الله وبالله رسول الله وبالله رسول الله لم يزل مجمع وأحلام خلق الله عدال خلقه من الناس الخبل من الناس يشجع ويخضم للآلين يقصب نعله ويقطع لاما وللتوب يردع أشد حياء ويأتي لمن دعا وينضب للمولى إلى الحق يرجع ولم يتورع الحلال ولو غلا أشد حياء ويأتي لمن دعا وينضب للمولى إلى الحق يرجع ولم يتورع الحلال ولو غلا ولو تلفدي بغالب الوقت يشبع Allah ɓeydana en yidde annabijo mo jam ikkesdan tabiti dow makko fuu ɗo min gaddi ragare taskaramji amin ɗi jemmare nde dow darnde sobiraɓe kuuɗe amɓe kode radio international ETB mi Ibrahim Romodake foɗuɗo laɓagal taskaramji ɗin jemmare nde mbiyami on gonde amin dow Facebook kode radio hawtande channel YouTube to mbawaton daron ka taskaram kam balen jam